fultare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo suka be afrik takusana yoni to beli chewi dodela sasela talbe halaybe kon waktu yoni hato sinchu dangde ender galle salifa sako eko tari dum kala en jiyaye gardinde kabruji men to leydi senegal habade dan le den dewani lawol nen jokke ender gendi leydi ndi patrimo walo wawite baade laade nay nyande no gasse didi a ndudo henna lewrundo gondena to leydi mauritani sete afrique comme taw kadi ko sete giwde to america yillima en der leydi mauritani be dañi jodade hore jolidi ndi ko faté bangé kaldi galan den kay kisale sahel ha tenti ko faté fedde z5 sahel ma en ketoye musidde meden alhasan umar mboche to leydi mali la faji mbulaji minisma tawetebe to kamo agel hoka tatri odon kawde saha mo golden ko ala raya mo gendi leydi mali wedato e ndera godena weyango kidala to leydi gine kona kiri horejo jagode gendi leydi ndi o holliti be teti passeport uji diplomatique kala jeyi sababu ko yurnitade ben golle mum en service nati yalti e ndera leydi ndi kabruji mena manawin hato nigeria Togo, Côte d'Ivoire, Mayenja, Hato, Niger, Cameroun, Gabon, Konanikadi, Rwanda, Maroc, Hato, Njolama, Njaberi, Musibe, Tedube, Watongode, Djoninja, Nyodena. Jambitowo oda henna nyawu jaada bandu koyde musoje kopi musoje moji jam doga tay dadi mom AVC cardiaque tension diabète wala ni an donko de fociade pujido donko de jokoyde endam ni juma ni jama en koji goddi kala jokondire borel te joni biya alhamdulillah gorilte ko haako mojjo iruka en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore mudoma ben jokkondirbe e gollorgal gorilte kambe kala be kolliti be jiti men koy mabbe do be jambitanno yo gay nyabbuji ciudato de der balli hay so tawi woni din jangtonoka e ko gorilte safrata be bi alhamdulillah gorilte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada en diyam guldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebde hen holare lamde no fewi jahata ko to site mabbe interneta mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni kala ko gorelte safrata kala sa yidi jokkundirde e tongode gorelte so tawi gonda ko to pikina jokkundita koy bite do samba toure mbata ko 77 814 95 15 wala so tawi koto marché aslem gonda jokkundita koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi non gonda koto ngijilon wala Agnam jokkundita koy Mam Jayel si batta ko 77 900 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko tari dum kala jokkundita koy Aissata Abdullah Djoba batta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Raniero Ferlo e ko tari dum kala jokkundita koy Cheno Abou Diallo batta ko 77 544 00 34 so tawi non gonda koto leydi France jokkundita koy Haruna Ngaida 06 50 99 64 43 musibe teddube gorel te ari emen addani men tan ko jamma fulbe mbi rentade buri safrade dum jey sababu Edmark ko chatal daringal darnangal gile hitande ujunere e temedde jenay e chapande jetati enay woni 1984 holko sabi on societe darnede tonton Malaisie ngam sedede ko yimbe be nyamata e ko jarata e ko popoto kala
alana dumen cellal balli haydara dum jey sababu non edmark ko societe mawdo hande o kuptidindo winderde kala be pewnata ko porodiji ko fati bio ada yaratan ada yito hen cellal balli mada an neddo jogido cadele nyabboji ciudotodi e der balli kala hen sifa no wayi wade so tawi gonda koy Dakar lamurgo leydi Senegal sa jokkondire Edmarka ma waw yade ha tona bala consultation banduma kala dum non yebete ko ujunere mbodo maben jitu kala ko gonduda ko wana dum ko non Edmarka be jogi ko prodigi moddi taw kadi ko chafroji nyabboji ciudotodi e der balli ha tenti non on gondu e nyaw bieteedo drepanaziteuse eden gandi ko nyaw mo ganduda musata ko jiye sora na tay dadi kala on neddo non jogido emorid gondo der e jalto bowal kala jogido sero sattungo donko wayade dowuro kono ne kadi asma chatudo no fiwi fode sa battima odo hen societe ma dañ hen jam Edmarka so tawi ado hutoro prodiji mabbe ene artirma haye dubi mada ene dirgita grece on neddo jado ha dañi bandu non ne kadi neddo jiddo bandu en wayi walludema dañya bandu taw kadi wana bandu greffe no yafiyafa ko wana dum konon Edmarka ene habo nyaw bietedo jabet cancer sukabe tartobe lecce debbo donkudo bisnude jogido cadele ngoragu jogido cadele to bangi jimde nyamde ronka nyamde kono ne kadi kala imumde Edmarka ne artilma haye sifa mbaji mada kala prostate yoga e nyabuji goddi tawetedi e neddo kala sa jokkundire Edmarka ma yito hen hore mada ko societe baddo fayida hande tawetedo e der jokli windere kala kono kadi hande mo dadi mum pudi feñi e der leydi ndido hen na Senegal kala so tawi non a neddo jambitowo yoga e balli musoji koyde mum koppi mum jiye mum kala mum ko wayi wonde sa jokkundiri hen ma wi alhamdulillah abe jogi kafe e produitji goddi kala foko biyo ayeratan adi yito hen cellal balli mada sa yidi jokkundirde e odo hen na societe darido e temedere e dow temedere kala ngam wallude yimbe be ha mbawa safrade dum non batta ko 00 221 77 658 88 42 walla mbiya 77 658 88 42 musibbe tedduɓe Edmarka ene walla yimɓe kadi ha daña golle sa jokkodire mabɓe jiɗɗa koye gollodirde mabɓe ma gollodire mabɓe keɓa produit ji jeyɗa e mabɓe ha an hoore maɗa mbatta yeyande hoore ma walla mbatta liggodirde mabɓe mbadden danɗo fade Edmark ko société malaisie jilliɗo hande o e nder windere nde kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibbe teddube mabaare nogase nayi yarkomaa hitande ujunnaaje didi e nogase tati yonti Kumpital mene ɗemngal pulaar do yeso haalirde he ko musidɗo mon gida mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Horejo jagordo ngendi leydi Senegal hande subako tawtorama uddit gola taw kadi ko from international hakkunde union africaine kam union européenne dum wadi ko to Dakar to kin place taw kadi kanko Amadou Ba wo lomti ko hore joleydi Senegal ko halifa be hewbe tawtorama ngam gilata bangé climat hata bangé gede waylo waylo ngam kaldigal yilade peje ke ene battitida nandiral hakkunde yimɓe ha gueɗe kuccinaɗe mbawa wawde a dañede hena haɓade ɗan leyɗe ndewani lawola e nder leydi Senegal kala subaka en jogui laaɗe cuppittoɗe yogay bangueji gam sukaɓe harade ɗo henna kay ko barza tan walla barzaha ala ko ɓe jiyata sowona Europe jooɗo joƴƴinani hay goto jeyi sababu heccanki ñande nogase ɗiɗi ndiɗo henna lewru woni patrouille mo walo ɓe mbawi teɓade kene tolno e laaɗe nayyi ɗen laaɗe noon ene nder muɗoma kene wona temedde jeegomo e sappo e jeegomo candida hen capanɗe joyyi e nayo ko debbo capannayo e nayo ko mineur ɓe jettaki duuɓi sappo e jeetati hen sappo e goho ko sukaɓe
woni tiguyon gondi koy yumen koy muinam a kodi ngartatena koy October rose eden ganindu lewru ko habade odo hen nanyaw bietedo cancer gonowo ha tenti to bangi indu kamin wonde terde taw kon suka debbo je sababu ndu lewru soari hirjinoji kewdi ni ngodi yimbe be battito hôpitaloji dispensaireji chuudi safridi kala monikal ne wadata depiste taas yewa ko woni e bandu mudum je sababu ton to regime fatiga jillu yillima ton gam habade odo hen na nyawa ko faté bangé nyaw cancer du col kamin wonde 5 kala kene fot wonde temedde tatoy nogas biddo debbo waawi tigi yurnitede ton gam jeewede so tawi wondani ena kene fot wonde rewbe nogas tawamen en jogi cancer du col kamin 5 kala dum non ko tonto jilo ha fenma tonto tuba kuta wi a ps kono gadi salu mbay holliti wada sa mabbe ji hen darnde mabbe ko din nyalde kadi jibina ha tonto tamba kunda do de lewrundu woni sebitade hirjinoji kewdine hena bele xewbe be ba hol kisade balli mu men jeewe so tawi jogaki on nyaw de tawnudo hena lewru jomen ne kewi jeewede celal balli mu men taw hay mbuda yobani so tawi kada tawrama on nyawa en jogi kada ndewneta ba wa safrade ha cella taw hay mbudu a yobani hanki o etijaji kewdi hanki cepi ngam holirde mette mu men to kawlaka etijaji jaltino ngam seppude jenayo biyama hen tep nanga federation wala bien ta federmo federation de amitié be urima wala de bende daccite ko buri yawde kono ne katto jurbela etijaji kewdi jippima e boli seppude habe jaltini ben elevabe tawete be ton to lycée cheikh mohammed mbake kono ne kadi mustafa mbake ne wondi kadi lycée cheikh ahmed bamba ben kala jaltina kon non ko wala dum ko hakuma be police woli jaw ha ganda jeedido etudiant nangama wi'a tebbe eri mon ben de daccite jey sababu mette habe cepi ko wiide be campus ICAD université serante djoba de wata uditede demude mum de netijaaji mbaw jokkide programme 2022-2023 mo gasani ciagal fitinaaji banode leydi senegal gilendenan campus mo université serante djoba ko kudi demude mum kono kadi on campus gardido kuddu kolliti wonande be ngoni ko yilirde mawnde ne sey ngam tambade den ka e kisal timmu kana sey mbele kadi jangobe tona e janginobe e finobe ton kala e gollotobe mbele ngona e kisal ha tenti non université o mbele wona e kisal a timmu ngal no feewi keddorden ha joni ko ya leydi ndi senegal ngartoten ko faté bangé wonande ousmane sonko gardinodo landa pasteva mera wuro zigen sor mo ganduda natani geddere nyamata yarata dum non ko gila jeedidi ken wona joni balde jeedidi ko ni ko holliti nyamata wi certi jane a gay holliti on non nawama to sudu safara kono kadi woni ko reanimation koko haronki atande ngam walande pamdu gol sembe mudoma wonande avocat mako maitre sire kele do holli holliti wonati ni a koma timudo na sey kono kede do saha mo golden ciagala de wo darti non den geddere wo hollitino o nyamata wo yarata kono wo darti nino ciagal no bamti wonande be rewbe tawetebe a ben rewbe tawetebe a tonto liberté 6 natan be geddere wo holliti kanko wa daccide be non taw o wallitani a jomumen a kala keddoden koy leydi senegal wonande hore jolidi ndi persida Macky Sall hadi jagorde mum yaltude leydi ndi taw koy dan letam e wellitare wala yade haaju mum wala yade haaju yidi gonatto didi taw ko haajuji kenyoradi no fi ko wayno sifande sifunde tende akunde leydi senegal kam leydi le godde wala batuji kenyoradi din ganduda ko ma jomen tan ngara wala taw ko haajuji etan din ganadi de en ko foti latade kanko mawlendi fandare wonande dastinde didon jilloji ko haaden jaagode buru heddaade ndax leydi ndi toppito golle batto besnguji leydi ndi kame cedele mumen kala e wiide lobs holliri wonande odon kabaru to bowal laade diwoje ngal capscreen ko nokku mo ganduda ko beeli kudoli ledde ngardude ngardinaade ndiwri kala ponji e sifa mum kala ko nokku mo ganduda keptiniraado
ndax leydi Senegal wonande ɓen wangi yankoɓe hinde tourisme iwoɓe yoga jokli windere kala ñande alende lanndi waw iwka ton to Paris laamurgo leydi France jippima ton to bowal laddi woye ngal international capscrine jaɓɓimamaɓe toon wonande directeur général bowal laddi woye ngal AIBD woni Abdoulaye Dieye kame ɓen sukaɓe rewɓe ñantaɓe fannu fina tawa gendi leydi Senegal ha tenti kasamasa mbawi jaɓɓade kan lana ene nder muɗum ken wona temedere capanɗe joyo wangiyankoɓe waɗeɓe taw kadi ganduɗa koye tourisme mo 2023-2024 on session guddiɗɗo fuɗɗiɓe yillitade e nder ha leydi ndi Senegal Karim Wadda ɓi gonnoɗo hooreji leydi Senegal woni ɓi maître Abdullahi Wadda gardiɗo PDS kam woni mbir mabɓe jogorɗo ƴamandeɓe lefol laamu taw kadi ganduɗa koye 2024 ɓoyata ma arte gendi leydi Sénégal ken torno joni duuɓi jeetati tawi tettonto duwa laamorgo leydi Qatar holliti ɗum ko yaadiɓe PDS aɓe ƴeewa miijoji peeje moɓodirde kamɓe kala gam jaɓɓademo jaɓɓugal paajo dinngal no feewi jeheteno ko aton to Madina Gounas taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko faati ɓangge ñalawma dokkirgol ƴiiƴam yuɓɓinama ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounas ɗum ko ñande alel jewtuɗo heewɓe nottima e ngoɗon noddando Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullahi Saar mi saminim no feewi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettiɗoɓe weltare TV weltare ɓuɓɓe fulɓe andu diina ma. Sar Abdoulaye Sar ñalawma alet jawtuɗo rokkirama ɗo ƴiƴam ɗon ɗo centre de santé Mamadine Gounas wona docteur immim ha toon ɗo Tambacounda gam arde toppitade on alhaali alhamdulillah min yoga bandiraɓe mbawi yaltude taw jaltugol moƴƴol gam rokkirde ƴiƴam kono gadi neɗɗo so ari hadma rokkirde ƴiƴam ko ma mbaɗa testé to banggue sukara to banggue tension e banggue alhaali banggue rafiji so woni ala ɗi comiɗo ɓanduma nde puɗɗiɗa yamirede ya dokkira ƴiƴam so woni mo ganduɗa noon won rafiji ene comi muɗum on wawi wiide ko ya safru on wawata dokkirde ƴiƴam kono kadi hamɓe kadi arɓeɓe soɓe kolliɗi rokkirde ƴiƴam waɗi nafoore mawde saabu goho ko sowde fitandu rutti kadi an hoorema ma ƴewta cellal ɓandu ma saɗa selli alhamdulillah min mbawa andude so woni kadi wonko manki e cellal ma kadi mbawa andude mbawa ummuna ɗum law mbawa safroyade kono kadi ɓe kolliɗi bandiraɓe kala ene moƴƴi kala hitande walla kala lebbi jeegom ɗum ɗo wawa waɗede kono kadi Sabloye Sar kala saahaji neɗɗo en rafe naweɗo hôpital Madina Gounas itteɗon ɓeñine Tamba tawe ko makko ƴiyam wontata kamɓe docteur ɓe ɓe noddata ko kureji makko bandiraɓe makko yo gar so gaari ko ɓen mbawata rokkude on ƴiyam ɗon kam gotuma rokku bandum ƴiyam wadde noon ɓe kollidi ɗum ɗo kala saaha so waɗama eɓe ero yimɓe so yiyama lukkio ƴiyam kala goto kala yo ar rokkir ƴiyam so fitandu kono kadi ƴewtoɗa kadi ɓanduma cellal ma holto tolni wadde ko safrori nafori Sabloye Sar mi sabni kadi mi juurimama no fewi musidɗoma Amadou Samba Lo ɗoyto Madina Gounas eɗen ciftere musidɗo Amadou Issa Gassabe gonno ɗon ɗo wuuro men Jigenchor en rokka julɓe habruji labɗi labtude wawi wurtade jomum yo Allah hirmuma yafoma harnam aljanna ɓoyen sakkanadema donadema musidɗo men Amadou Samba Lo ɓeyto Madina Gounas feede weltare TV weltare wajuduma Sar Abdoulaye Sar. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɗon duwaniɗa musidɗo men Amadou Issaga keɓe en mbii allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamina to jofnirɗa ɗo ko ɗon tan neɗɗo ne foti andude ni hay groupe sengue mum woni ganda groupe ƴiƴam maɗa so tawi an gorko e joom suudu mum e sukaɓe moɗon poti andude groupe aji mon nde tawno won groupe aji bawɗi rokkirde ƴiƴam wonɗi mbawa rokkirde won neɗɗo bawɗo rokkirde monikala ƴiƴam won mo ganduɗa wawa rokkude monikala ƴiƴam kono ko dokketeɗo won mo ganduɗa ƴiƴam mum wona monikala wawi yaade ɗen gueɗe kala ene moƴƴi ande no fewi nde tawno ko sifaji gaare aduna hande ñaw ñawuji ene kewi no fewi ko nannatodirta nde tawno fulɓe mbi anduɗo pawɗa hoore maɗa ganduɗa janggo no notoriɗa cellal hoore maɗa Ahmadou Samba Lo sen gewi to wuuro teddungo Madina Gounas nde wenɗo Ziguinchor ciftoren musidɗo men Amadou Issa keɓe jeehen ha tonto leydi Gambi caggal kay nguɗo hen gabude wara taw kadi wara koyno ko beleɗo manka kunda addi haala mawka no fewi ndeko leydi ndi guila to banggue réseau sociaux ha yetti médiaji leydi ndi ɗum ko caggal nde 11 tambiɗo ko fate banggue nden ko kulle taweteɗen ndiyam ha e jeeri kala e nokkuji kala hadde ɗum warede kono kadi haɗani guɗo henna gabu warede ɗum ko sara galle
wonande hore jolidi ni adam balto manka kunda ne tawe e ne ko mera wasu tawkadi wadani nyanina koy on diwana be quality en metti mabbe mawde no fenon be quality so tawi kay hore jolidi wana kan woni sababu wonde ngal badal alay sago yalta wasu ofna ngal do hen badala ngal ganduda be jonnan dum a hay seeda hala mum non ne jokki no fiwi e ndera gendi ndi leydi Mauritania to leydi Mauritania xore jileedi mum Mohamed Cheikh Al Qazwani jodo dima e commandant du commando taw kadi ganda ko commandant de commando de militaire taw ko américain to bangé Afrika mo be mbiyata Africom taw kadi ganduda ko général Michel taw kadi ganda ko on dawdon on sete ɓe daji joɗade hore lendi ɓe jewtidi ko fate ɓenge G5 Sahel kami Sahel kala nden kay kisal leydi Mauritania ma en ketto musidɗo men kabaruji men to gendi ndi leydi Mauritania Alhassane Oumar Mbocco gorko mon Sara Ndogo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alayka salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullahi Saar kabru min buttintu do inde leedi kono Mauritania e nyalama hando mawbaare nogas na yarkomaa ujuna jide e nogas e tati horeji leedi kono Mauritania Mohamed Cheikh Al Qazwani joddima e diddal ummibe leedi dindude Amerika e dongu general Michael kanko dey ko gardido kono Africom on o wi ina heptini de leedi kono Mauritania e rewdude ci sibitibe rente kadi e kisal taw ko leydel Sahel bawi non yettude hono mawdo hono ridudi no feewi no feewi be mi non ngudo jullu kadi ko jullu go gardido hono leydel hono dentude hono Amerika bawi kadi wiide wonde ene keptini hono darnde leydi hono Mauritania ha ni e ben kadi ko be mbaddi hono taw kadi ko jukkundiral e ben ardi bon leydel hono Afrika e wawde kadi jukkundire bon ngam beydude e sembeji ha waw kadi ko rewtude ben bodo bon yankobe e rende taw kadi artide kisal e bam tari e nokku o avocati Mohamed Wul Abdel Aziz bami pellital artudi e nokkuji taw ko nyaawurde di de tawno be juri ma won hono jon tiddidi be tawtraka den nyaawurde be garan ton dum non ko wayru ton no fewi addi dum non ko won e namde kay mabbe chala no jagol kal ko fate hono gele caggal leydi hani e coopération mursenaɓe ɓe ni wonɓe caggal hono leydi ubbiteɗo Mohamed Salem wulo mirjugu ñande amde nogas e tatti lewru yarkomaa ujunaji ɗe nogas teɗo wawi hono jaɓɓade taw to golludu makko to on mbiyeteɗo Sedrine hono bini taw ko nelaɗo keriɗo leydi taw kadi ko confédération mo leydi hono Suisse taw kadi ko fati e Sahel e nder noon yewtere maɓɓe ɗo kamɓe ɗiɗo ɗiɗo ɓe mbawi hono yewtude hen gueɗe taw kadi ko ɓeydoje taw kadi ko nokku o ɓeydoje kadi kadi ko fatte guila e ndenka hani e ƴillurgol e taw kadi ko oɗo région ene tawtora noon jonne nde Mohamed Lamine Moulay Ali ko ambassadeur kadi kanko woni directeur hono général taw ko fatte hono direction taw ko coopération multilatéral e jagordu taw kadi gueɗe caggal leydi hani e ɓen Mauritanaɓe wonɓe caggal hono leydi oɗo de ko biyete ko Mohamed Wul Abdullahi Salem Wul Ahmedwa kanko de o jeeya koye ɓen ittonoɓe e batu jagorɗe bannoɗe ɗoyre e ñande sappo e jeetati lewru yarkomaa ujunaji ɗen nogas e tati kanko noon o ari ko hujji kinade wonde kay oɗo rapport baɗaɗo mo kurde compte waɗi o wi kanko naworade mo hay dara nde tawno o wi wonde ko miyiɗi wonde taw ko kolalo kuɓal jagoron ko fate kono tarinde e développement taw ko durable o wi noon wonde o kadi ko wi ko odde kay noɓe mbi ni e wonde kay taw kay kon ɗiɗo duuɓi ujunaji ɗiɗi e sappo e jeena hay ujunaji ɗiɗi nogasani ujunaji ɗiɗi nogas e goo wuyi ɗum ɗo foof ala ni ko nawirimo hen hay dara kanko noon o wi wonde an wawa kadi wiide kadi wonde caggal nde ummitoɗo oɗo déploiement taw kadi koko kolaɗo kuɓal wuyi ɗum noon nawaranimo kadi hay dara ko oɗo konto waɗi ko hani koyeɗene bajjine ene wawa kadi kono rebde ha yetto e won oɗon nokku oɗo rapport noon mo o kadi kurde compte o waɗi
ko e uyi non ujinaaji hitaande ujinaaji de sappo jene ujinaaji de nogas ujinaaji de nogas go uyi don fof uyi jew jetti non e liggaade e tonto jagordu ko fatte kono taarinde ko go juuye ujinaaji de nogas e go dum non o don kaddi taw kaddi ko o don taw kaddi ko fatara mo wontono o wi non o waawi wadde hen tan ko lebbi nay e feccere e tiagal dum fond rachado nde wadande e wada kaddi koy ko nyaade sappo e joyi taw ko lewru novembre ujinaaji ɗiɗi e nogas e ujinaaji taw ko koye ndeɗon hitande ɗum noon haydara ala ko nawirimo hen hay dara wi non wona gueɗe kewɗe mbaɗade ko fatte toon to affaire mairie ko erkise o wi noon kanko noon wonko e ɗeyno marché ji hono mbaɗade wi ɗum ɗo foof koko rewna hono lawol ha yetti wona oɗon nokku kadi ko taw ko gueɗe kono labtuɗo fewi e norme biyaɗo o hani woni hen ko dañake hen ma won capanɗe tati e tati e nder temedere e budget ji guɗuɗon jagoɗɗo e ɗum noon ma won hagge milliard uji taw kadi ko ɗiɗi ugue uyi ɗum noon addi noon gueɗe kewɗe no fewi ha addi noon e wone perɓodire kewɗe no fewi uyi ɗum ɗo foof ko gueɗe kono labtude no fewi kono noon koɓe mbi ko kam ɗum ɗo kam ala ko nawirimo hen hay e dara ala ko nawrimo hen saago noon aɓe guitte e ligguey hono mabɓe toon to fasala sara basi kunu ko yimɓe kadi ɗiɗo canki toon caggal nde rafi jilli jiɓiɗo heɓiɓe toon wonde kadi hewɓe noon daɓama hen e oɗo rafi moɓe ganda koɗu ko woni koɓe noon renaɓe toon toto safrirde to ɓe noddi noon ɗo e lamrugol leydi kono mauritanie nokshot kono échantillon gam koye wadde ɗum hono loydo e andude oɗo rafi o halɗo naw o sifori sar Abdullahi Sar ko ɗum tonguɗon e ɗo e nder leydi hono mauritanie tawno wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar moji kolko mo sando gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare a yawo TV Alhassan Oumar Mbocha goleman jodi pewi to gendi leydi Mauritanie hande odo hen talata horejo leydi Mauritanie Mohamed Sheikh Al Ghazouani e wiide jaynde Sahara Media hocci lana mum di wawa kame James sur mum c'était timmuno no fewi yabani ton to Bruxelles lamor leydi Belgique ngam tawtrede sommet gol bala ko fate bangue Union Européenne taw kadi ko kodo bismado e nder ndiɗon mbaadi to leydi Mali. Leydi Mali ko fate bangue laafaji mbulaji ka mabɓe tawiteɗo amcha ne tawe kene foto wonde kilométre uji jeeɗiɗi hakkunde mum e bangue funnague mo Tessalita guilañande nogas sigo lewru octobre oɗo saha ara ray gendi leydi Mali weɗima toon to Aguil Hoka hanki o ara ray gendi leydi wonande caɗa kame ara ray mo loni woni no siége ni laafaji mbulaji jippima ara ray mo gendi leydi Mali ngabbi oɗo saha gam himmirande jimde e kiidal hoore mum siftinde moon kiidal ko région mawɗo no fewi kono kadi ko région mo Thiene mo Désert taw kadi woni toon ko mouvement Alchewaɗa taw ko roɓel umminoɓe guila 2012 gam yidde jeytade koye mumena guila nden noon armé leydi Mali wasi toon ha laaɓi kono ɗo saaha koɓe ruttitiɓe e nder ndiɗon mbaadi jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop tawtorama jonde jaam e ndenka ko fate bangue transition e nder Afrique ɗum yuɓɓinino kotolone lome hakkunde aseɗo e alen nde noon ko nden ɗum gasi ha laaɓi ngal catal kesal bangal jonde mum adinde to lome lamrugo leydi Togo ngal ɓe inniri LPSF ɗum noon kanko on jagoɗo mo leydi Mali wo arti e yagnade o wi inde Afrique e ɗemɗe yimɓe ɓuuri kay wellitade haye Afrique naaɓe koye mumen Afrique naaɓe bellitaki kono inde Afrique nde kay ko Afrique yañde ɗum noon ko hakkunde BCAO kame CDAO kame Union Africaine ɗiɗo gueɗe kala ko gueɗe cattuɗe no fewi wonande ɓiɓɓe Afrique naaɓe e gurda mumen toɓɓe kay belɗe haalde beele Afrique naaɓe jiitodira e koye mumen ha mbawa jogade nden kay kisal koye men ɓuuri webde haalde
ko faté bangé transition taw ko jodi de ndax leydi ndi leydel mali ko wayno leydel de min trebe kofi den gede kala hakunde sedia way union africaine ko cedele mawde teska besnguji mu men mankube wellitare ngam wellitare dem de wide afrique wala wide besyawo ni sedyawo buri newade e wanande on afrique naje horme wellitade dum nan so tawi afrique naben juiki may odon fannu ko sadende mawdina fi won tobbe kewde podi dergitede de dergitake jewe goddum mere dergite taw nyawane de wonaton heedi dum ko kongudi mako kanko on abdullah djoba jagor da fret transfer mo leydi a mali to leydi mali keddoto dena hebde document administration leydi ndi ko wonti kay cedele mawde no fewi ha tenti ko wayno kayitaji made ko wayno carte d'identité biometrique wala woni documentaji goddi hakkunde mairie kame commissariat don do ganduda jobanoda tan ko temedde tate cepande nay kono hande o kay so alamo ganduda tona dossier ma yawata wala so wadum nana jungoy posa jeltina tigere mawde seeda ba jojjinde ba hebde kala ko jidda namdal mali acti odo hen corruption mo nyari holde iwata tebito ganda leydi mali wuri tan ko on sifa ko gede podde dartinede kadi ko gede podde tayde e ndega leydi ndi hala ba colonel Assimi Goyta wadi ballal ko fate bangé teme dere veuve ben mayrabe e ben bayeji be ganduda jinna men mayi koy piende badde ndir leydi taw ko konin kobe ben xewbe hisnibe kadi ben sukabe mayrabe jinna men taw koy piende bado ndir leydi ndi to ka militaire mo kuli koro ko ton balle de mbada be kebi ton goto kala 50 kilo maro 50 kilo gauri ne wonde no gas e joy liter nebam kono ne gadi pat e alimentation aji goddi kami wallidi jomin bi kuje kayeji e gede jarude ecole bele ben ne kari mbasa tinde jinna mena ngalado ko fayida gal mangal no fewi chatal ballito wala wonande alqaida ngalbe inniri islam e wallidibe alqaida kene wona joni balde sapo be bayinino wonande mayi gola wonande mayi gola prefet wolande be bayinino wonande maygol prefet Idrissa Sanogo taw ko biftanodo la wala gourmara harousi ko tono wonno prefet Fadi Tumbuktu ko biftano ko lerumen 2020 gilde non ko jule ben wonno be chatino may demako chagal rafi ko be kolliti be nyaagime yafoye endam ona on wana on may o wuri o mo selli o mo nay juude mabbe woni maydo ko biitedo Hamidou Soumaré on non ko Senegal najo mobe biftino ko on woni maydo kono kayya oto hen Idrissa Sanogo ni wuri ne selli na taw e juude mabbe on non biftano ko giletal lewru me 2020 gilnen woni koy a juude mabbe to leydi Guiné kono kiri horejo jagordo gendi leydi ndi woni Bernango mo holliti e labbinde ko jey sababu wonande tetude mo e yamirde mo yo tete passeportuji diplomatique taw kadi wo jokkiniri koy jagodo afre transfer gendi leydi ndi kame jagodo gelender leydi jaccingol laamu dum non ko habe mbawa andude ben jogibe passeportuji diplomatique na tobe ne jalta yaltobe ko liggoyto ciagal leydi to ko ngartita leydi ndi hol gede men kala ko yidde labbinde laamu go ha gouvernement o bura fawade e dow a te wala to leydi Gabon États-Unis de Amérique yowi kala ko faté balle de wala no wonande Gabon dum non jey sababu ko ciagal kudeta badnodo ciapantati lewru ota hada laamu Ali Bongo Ndimba général Olongi jettiti level ngol Amérique holliti ngaldo garangal wana garangal fayida e laamu dum jey sababu jewi kala balle mabbe to leydi Gabon gila laamu militaire ari be laawdini kulal kala nyande altina ko ciutgol araray gendi leydi ndi tawne yaada yimre gendi leydi ndi wonande kay kala lycée collège école kala kaydo élève woni étudiant ko ma njima yimre gendi ndi ha sel wonande non ben élèveabe jangobe to lycée Nelson Mandela mo Libreville hewbe hen non jangano yimre gendi leydi ndi tawa be nyukulatan be non jowama e cuudi mu men ecolaji jowama e jangde mu men habe mbawa digginde im nationala
mo leydi ndi dum wonno ko le 20 octobre wonande ndudo henna lewru ndu gonden gila laamu ngu aribe lawdi ni wonande kala altina ko ciurgol araray gendi ni kala aljuma ko jippingol araray gendi leydi ndi to Nigeria opposition erima cour supreme de dirgita laamu tinibu e bola dum non be kolliti ko on wana kattando laamade leydi Nigeria ngam duubi mum eno wayni wana poddo wonde lamdo leydi ndi dum non ko dido lundi yankobe taw kadi ganda ko sembolinbe ko wayno Atiku Abubakri kame Petera obi bedo henno dido eri wonande cour supreme de itata halaba laamu tinibu mo ganduda wana neddo bawde jogade leydi Nigeria gilatan wonande février hayti do henno laamu mum ala kala ko fochi ko fewi hen haydara so wana gede nyingaade no fewi leydi Togo holliti ne yilo dogde koyde jama e kaldi gal beleni cheikh wasa jonyede to bangé jokkondirala diplomatique hakkunde mum e chatal sediawo kame union africaine habibou rawde jokkondirde den chaté wi jagor d'affaires étrangères mo leydi Togo Côte d'Ivoire ko libanais goto biyetedo Ali Husseinu mo dubino gasi didi jeo kankayiri kam yaltini fetel mum daji kure e chondi e suko gorko goto mo dubi chapantate didi noto todo obo onon ne wuri kono felidi mum kwa ikwaide de kankon libene no wanangama adi hakun mabe kuduko khalisa kono tawe makkanko libene o fetelaji jondi fetelaji didi towdi eni wondi kade pistole goto e jaseje labi uholiti dumdo kala uhentori ko sukabe yanobe e makoy kalsa gilay bandije goddum kala kono sa o wadama garde a vie losko jinon en jokki e odon fannu ne fewi fannu goddo ko fo douanier woni ko wiya teptontu buwake tegal ndew aldi no fewi kanko on fo douanier taw ko nottotode inde KS mo ganduda en jogi carte ten ko CF mawdo to fannu douana kadi jaltudo e école heblo keblo sukabe to bangé fannu douana jogido tenimum jogido galangaji mum jogi kadi pistole automatique sa yitana sikitako ko on woni nangade cagal kande o aldiri no gasena yi million ko yaltine posuji yimbe taw kadi koy funtude e ferkude de sa wadama garde a vie ngam fadde yeso procureur yetude visa mako fadde ton to kaso hawonimsa ko wadi ko to Niger Union Européenne hanki quality ene ngone mi jogay yewde hol yowre burnde satuli de be jowata benande autoriteji leydi Niger dum ko ciagal kudeta banode no gase je gom lewru juillet ndax ndedo hen a hitande to leydi Cameroon mele Paul Biya ma jab ko nin ko be leydi France i wobe to Niger mbawa jodo yade ton to leydi Cameroon dum ko ciagal ambassadeur mo leydi France tawite de to ya wunde de wattindi jotudade e kala sahay jagor afi étrangère mo gendi leydi ni ngam wonande jamde gouvernement leydi Cameroon bele ben konin kobe i wobe to Niger en baba kay wadde base mumen jodo to leydi Cameroon bele ngal badal ma jabe e wala a ala Maroc yeltini balle ken wona tonoji jondi no fewi lana mum di wawa iwi don do haba Casablanca e hore mum ngam faade ton to Egypte balle faade ton to Gaza ngam walide Palestine nabe o do saha hatu jinde e ballal no fewi Rwanda woni leydi ngadini taw koy leydele balebe der Afrika yaltinde ballal timmungal ken tolno sa poy jegom ton ngura kame ledde jaratede kala nildude dum desngo Palestine nabe taw rewata ko ton to leydi a Israel anjo lam jaberi padena ko ton to Gaza Gaza Hamas odo saha mo ngone be dacciti ken tolno e otajuji didi rewbi dido na yebe dum ko jamma hankio taw koy biftanobe e temedidi neddo biftanode tonto leydi Israel be na yebe dido non be koliti de be biftande be dañi kay cedele mawde no fi ko de be ngadda be mbawi moftede moftal mojjala abe no ke ledde mabbe abe nyama abe njara be ngala kala cedele kono kadi koy dow koyde jam hakkunde leydi Egypte kame Qatar dum ko ciagal ndebe tottira wonande HR ko fate bangé wonande ben Croix Rouge ko ben dogien koyde jam mbay daccitede kono kadi ben jettima to Qatar ben bawi jettede tonal ben jettima to Egypte
to mbawi ƴettede e hélicoptère ngam nawtede toon to Israéla ko wona ɗum ko noon gila tan jeeɗiɗi octobre nde ɗo fiyande bonde nde Hamas waɗi toon to Israéla e joftigu mum jeeyi sababu ha kene tolno ujunnaaje joyo e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo fittandu heddima ɗon ɗo Falastina taw kadi hen ujunnaaje ɗiɗo e capanɗe joyo e joyo ko sukkaɓe ene waɗi kadi hewɓe wasɓe en pittali mena kono ande kala jamma won bomboje pettoje iwde toon to Israéla faade toon to Gaza kame Hamas kala horejo leydi France Emmanuel Macron ene tawe subaka hande o to Tel Aviv hakkunde makko e hoorejo jaagoɗo leydi Israéla woni Benyamina naten yahoo ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi. Emmanuel Macron holliti addi ɗum oɗo saaha ko rendude sunu e leydi Israéla taw kadi koye ndeɗo hen no fiyande nde Hamas waɗi nder leydi mum kono kadi ko rendude mabɓe sunare kañumi horne suni saabu waasi hen ken wona pittali nogas taw ko ɓesgu muɗuma kono kadi addimo ko peeje mawɗe yiilade kono kadi ɓuuri addudemo kadi ko beele otage uji ɗi kala ene mbawa ɗaccitede kono kadi fandare makko konde Israéla hakkude Union Européenne nde tafata cetal haɓade pelle ceɓɓitiɗe kono ɗum wona fandare Israéla o saaha mo goni Israéla fandare mum ko rende hoore mum e rende leydi mum timmude no fewi o haali toon noon ko heewi o wattindima joɗodade e ɓen jinnaɓe otage uji jaggaɓe kono kadi toon to Ramallah hakkunde makko e Mahmoud Abbas mo ganduɗa hande o autorité ji Palestinaɓe hewɓe kayi kolliti dillani dalani foti ko iwde e ndeɗon a jappere keddorɗen ha joni koye ɗin fannuji états unis de amérique neli conseiller ji militaire uji kewɗi ko faade ɓenge Israéla beele wallidiri men peeje e karallagal haɓe mbawa kay jogade jiimadi timmudi e nden kay kisal taw koye leydi Falastina beele ndeɗo fiyande wande wasa wattude ɗon wonɗo Joe Biden wi oɗo saaha Israéla yo rento wata kay dañje fergitere nde Amérique dañño 11 septembre taw koye puneji ɗiɗi liɓanoɗi ha wontan ɗum caɗele mawɗe no fewi Thailande holliti oɗo saaha ne jogui jokkodiral hakkudemum e leyɗele arabeɓe ene jogui koyɗe maslaha jamɗe dogata beele kene fotto wonde sappo e jeenayyi otage mabɓe nanggaɗo ne wawa ɗaccitede siftinde on kamɓe Thailande ke won nogas en joyo Thailande najo mbasi toon pittali mummena Islande ke hande o kene fotto wonde hewɓe jaɓani gollade ne hena hoore jaagoɗo leydi ndi koɓe natanɓe hofgo juuɗe jeeyi sababuɓe kolliti wonande fandare mabɓe kamɓe rewɓeɓe ko jobdi yo fonde e nder leydi ndi kala tation ene ngabbi no fewi hakkude Chine kamɓe Philippine ɗum ko caggal pelɓodiral batoji mabɓe ɗiɗi e ndeermaje Chine sin noon holliti weddima message uji ɗiɗi faade Thailande walla faade Philippine ɓe noon ala hen kala ko jaabi ene ɗurni ɗin message uji jeeyi sababu ngal pelɓodiral ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi Chine tawite to Philippine noddama to yeeso jaagoɗo affaire étrangére nde haalata ko jeeyi sababu ngal ɗo henna pelɓo ndiral Colombie e Chine ne ɓeydo ɓattodirde ɗum ko hoorejo leydi Colombie woni pétro baɗɗo jillu muɗuma hande o toon to Chine nogas e joyyi janggo mawa joɗoɗo hen Jinping hooreji leydi Chine siftinde on hande Chine woni daroggal manggal fewi ɗum ko caggal jillu lula hooreji leydi Brésil Nicolas Madero hooreji leydi Venezuela ko noonne kadi gadiɗo commission Union Européenne ko wona ɗum ko kadi e jilluji hooreɓe leyɗele kewɗe ko ɓoyani ko tan Poutine waɗi toon jillu muɗuma ngol lawol noon ko hoorejo leydi wonande Colombie waɗi toon jillu muma ngam ɓeydude jokkodire hakkunde mumen e leydi a Chine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Sar gorko moon dulmaji dembe kettimalaki jam yo jamal hiranena